bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum hande e bonmo jiɗirɗen ɗo woni Amadou Diallo mo ganduɗa ko kañum woni hoorego Dia Ogo TV kono noon mboɗo andi hande wona on banggue paaɗen ko ardi fo Amadou calmina bandiraɓe haade men nadde e mundi yewtere nde. jarama Oumar Doro Koumi mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe Windere TV noon kadi en calmini yeeɓiyankoɓe Dia Ogo TV e bandiraɓe to mbawi yebde en e to mbawi hettade en foof en dañi weltare mawde kadi artude ɗo en waddude e maɗa nde ɗo yewtere aɗa andi fulɓe ne jogui konngol eɓe mbiya kaari min de mi hitoraki ɗum en tout cas min ne mi hitoraki Oumar Doro Koumi dendagal programme uji meɗmi wadde e plateau ji min mi jooɗade to banggue radio e banggue télévision ko wawi hen wonde foof so Allah jewte ɗe baddeten ɗe mbiɗa yiito hen hooram no feewi to banggueji ɗi foof ɗum noon mi salminima Koumi. caggal nde calminiɗa bandiraɓe paaɗen koye Daha Houdallay taw ko édition 2025 kono haade men yettade édition 2025 o ko ardi pop Houdallay holɗo heedi e nder leydi Sénégal nde tawno Houdallayoji min somi juumani ko guure kewɗe ɗe mbiye Houdallay joni noon holno cerdiranta yimɓe oɗo Houdallay jogorɗo wadde Daka payaɗo taw ko édition 2025 e Houdallayoji goɗɗi ɗi. jarama no feewi Oumar Doro Koumi namdal ngal no waɗi fayida no tijanani winoma ni Houdallay Diawɓe tawete koye région de Saint-Louis département Podor commune mo Dumgal Law e wadde Houdallay Diawɓe ridɗi ko hakkude wuro wiyetengo Olol Diawɓe e wuro wiyetengo Dumgal Law ko ɗo Houdallay ridɗi so tawi gummoriɗa ko banggue Dumgal Law Houdallay hettanma ko junngo ñaamo so tawi gummoriɗa ko banggue Madina Diadji o banggue Olol o Houdallay hettuma junngo nano donc Houdallay ko wuro ɓoygo noon kadi ko wuro Diawɓe wuro ɓoygo no feewi wadde pour raɓɓiɗinde namdal ngal Houdallay woni koye région de Saint-Louis département Podor commune mo Dumgal Law. D'accord bandiraɓe paami citation géographie Houdallay koɓe waɗoɓe e Daka taw koye hitande 2025 o mo gonɗen kono haade men e yettade e date o holno Daka Houdallay ardi. jarama no feewi Oumar Doro Koumi neɗɗo foof haala tan ko haqqe gandal mum e nde won noon so tawi aɗa haala ka tawano ko ñande fuɗɗade ko ɓuuri hen hewde ko nanallaji nde won noon ko ɗum hunde ɓoyde wona hunde famde toksere no sifori foof mbiyen Daka Houdallay o sosi ɗum ko ceerno men ceerno Amadou Tidiane Ba radiyallahu taala anhu mo ganduɗa yo teddugal Allah ɓurgal mawnude e aduna he woni e makko kanko e dendagal seeremɓe hono makko en foof eɗen jarnamo no feewi e darde makko tinde fuɗɗorade noon e ceerno mawɗo woni Alaji Mamadou Saïd radiyallahu taala anhu kañumne eɗen gandi o lewi lewre mawde e nder aduna he ha tengti noon e nder leydi Sénégal e leydi Mauritanie kam e leydi Gambie ko nandi hen wadde Daka Houdallay o eɗen mbawi wiide o fuɗɗi 1991 Daka Houdallay fuɗɗi taw ko ballal Allah e ballal ceerno Amadou Tidiane Ba taw rewni on ɗon sababu koye ceerno Adama toon to wuuro men wiyetego Sunnatu Samba Yiɗe nde won noon ceerno Adama kañumne ko jaalal manggal e nder Diawɓe kono ko jiɗanɗo Diawɓe moƴƴere no fewi guure kewɗe e nder guure Diawɓe ne mbaɗa ko wayno ziyaruji ene jogui ko wayno jumaji e gueɗe mbaɗe hon noon ko Allah hoddiri yo won kono kanko no mo jeeya e ɗin ɗon sababuji ko wayno ziyara Dumguel dadde o Alaji Mouhaji Dia mo waɗante o ko kanko ceerno Adama woni sababu o Daka Houdallay o ko kanko woni sababu o Daka Sunnatu Samba Yiɗe o ko kanko woni sababu o donc e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa guure goɗɗe eɗen mbawi haalde ɗum kono tawde koye Daka Houdallay kalten mbiyen ko kanko ceerno Adama Dia kanko woni sababu Daka o wuro ngo adan ngo wiyeteno ko wuro Djibbolor wuro Djibbolo mbiɗa sikki kala jeeyaɗo e diwan mbo Podor walla gonno toon andi holto woni hol so wiyama wuuro Djibbolo tan yimɓe fof no gandi on ɗon ceerno Djibbolo noon on ko jotodiral manggal wonno hakkude makko e ceerno Adama kono ko jiidigal yantude tanam ceerno Harouna Diallo wonno almami juma o no sifori foof tan koye saaha ɓeɗo kam Daka o sompa ɗon Houdallay ɗo 1991 waɗi ha 1997 e yolde hakkude he Daka o darti seeɗa ewo caggal ɗum Daka o noon yeehi ha 2008 kadi ceerno arti ɗon ceerno Amadou Tidiane Ba eɗen mbawi wiide so tawi en juumani elle koye 2008 o wattidi wadde lappol makko e nder Fouta ene wawi noon taw o arti ɗum caggal mum kono noon min kam mi tinani
ene wawi noon taw o ari ko caggal ɗum ɗon e nder Fouta pour wadde jolle walla jilluje ko nandi hen kono mbiɗa andi kam 2008 kam o wattindi arde ko heewi e yoga e guure Fouta ha tengti e ngoɗo wuuro wiyetengo Hudallay e caggal 2008 noon Daka o dartima ko juuti kadi waɗani Allah noon andi holko woni sababu wasde wadde nde beele ko probléme moyen wonno walla ko probléme communication walla ko probléme personnel ko wawno hen wonde fof kam en keɓani on ɗon haqiqa kono eɗen gandi kam 2008 kam Daka o darti donc 2023 kadi ɓesgu jawɓe heɓɓiti Daka o ngam état de humnude aadi mo taniraɓe e jatiraɓe gaccuno e continue ɗum woni 2023 2024 e Daka o waɗi e 2025 oɗo inchallahu rabbi kadi en ɗamnima Daka o waɗ taw noon 2023 o ko ballal Allah e yamirore ceerno Amadou Tidiane kono ardi Daka o ceerno Mouhamadou Jalaluddin Ba walla mbiyen ceerno Mamadou Jalaluddin mo ganduɗen vraiment to banggue jaydiyankagal to banggue qur'aniyankagal to banggue hadisaji to banggue bindin on ɗon ɗowata Daka o ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi fof Oumar Doro Coly mo sikki bandiraɓe paami gandi édition 2025 o mana holto waɗata beele ɗe wawi artanimin e date mo ganduɗa ko nde tigui jagga inchallahu rabbi ko nde Daka o jogorima nan joɗade e Daka o édition 2025 o so Allah jaaɓi potten fuɗɗademo ko à partir de le 30 octobre le 30 nduɗo lewru ndu gonɗen nden Daka o jooɗoto o jooɗo le 30 le 31 le 1er le 2 inchallahu rabbi nden duwete donc le 2 novembre gonɗen koye mois de octobre le 30 octobre jooɗete le 31 le 1er le 2 novembre Daka o duwe so Allahu lamɗo jaaɓi tabarakallah en gandi daɗo ko holnden wonata ngalɗo namdal ko namdalam parfois yimɓe ne mbawi heblanade foof ñamde yarde kuura e kala kone e yuɓɓina Daka o kala kene yuɓɓina kewuji meɗen eɗen mbawi heblanade mais parfois eɗen jeebo ko wayno banggue communication no foti heɓɓerede ni no foti waɗirede ni walla no jomum no foti jaggirede ni ngal jaggal il paraît que ene heewi yeɓede e won événement ji kewɗi e rendo fulɓe tawa ni wona tan to banggue Daka kono ha tengti kadi e Dakaji batteɗi ɗi elle mi anda quoi a jarama no fewi Oumar Doro Coly oɗon jeebo communication elle yimɓe garata ko yelade walla ko mbaɗata ko ala e nafoore mi faami no fewi to banggue rendo fulɓe ene welsini communication kono communication yimɓe yo paam ko ɗum pouvoir ko ɗum quatriéme pouvoir e nder aduna fof sa rendi ni ko ɓuuri mawnude nder aduna he fof jaydiyankagal ko ɗum nayaɓal wadde firti jaydiyankagal kala pamɗini ɗum wona hay batte wondi ko anda ɗum tan donc neɗɗo noon sa wi aɗa totta ɗum ko anda kadi tampini hoore ma tan ɗo noon eɗen jettoɗo ene kawmen Mouhamadou Ousmane Sow en jettimo no fewi kanko rokki en faux vert pour wiide yo en jaññu ɗum yo en jokkodir e jayniyankoɓe aussi pour wawde wallude yimɓe e banggue communication sans communication rien ne bouge haydara yahata ala fof ko wawi wonde kala ay gueɗe kewɗe nanɗo ɓenni vraiment ene fof eɗen jogani ɗum nimso sinno koko bayyinano koko yañña koko waɗa e radio ji e télévision ngaji hande o tawno ɗe jogui archive uji muɗum mais gueɗe baɗɗe fayida mawɗe barkinde ɓenniɗo ƴeew Alaji Mamadou Saydou Ba fodde makko wonde ganno fodde makko wonde alliyanke nono wano yidde communication nono wano teddinde communication par ce que omo jaayi yimɓe wiyannoɓe tan so tawi omo haala yo waɗe enregistré donc firti ko pinal wanno ɗum ɗon fahamde kadi janggo e jaam sa wodani sa yiyaka ma ɓesmi e taniraɓe jadda mbawi ruttade hen donc neɗɗo goɗɗo yi ɗum joni aɗa namdo joni holto Hudallay Diawɓe heedi ɗum ɗo fof waɗi ɗum ko wasde communication hande hay goto namdota ko holto Matam heedi hay goto namdata ko holto Dakar heedi hay goto namdata ko holto Ziguinchor heedi pourquoi wona yimɓe ne jeehi toon ko communication heewi kala ay jolfuɓe yimɓe jaafo toujours eɓe mbiya jolfuɓe kono ay jolfuɓe ene daɗi en e gueɗal to banggue communication kamɓe kala koɓe mbaɗa a yiyan neɗɗo joguiɗo birikel taw birikel ngel fof sa renni valeur maggel wonani 1 million o valorise bitiŋeguel ngel o waɗa e maggel publicité ji o itta jayniyanko ɓurɗo mawnu o rokka ɗumen ko ganduɗa ala e bitigo pour yo mbaɗanmo comme kala e mabɓe jiiɗa ene jogui chargé de communication muɗum mo ganduɗa oɗon no ɗowan ɗum dendagal ko fate communication muɗum donc enen pour mbaɗen avancé il faut jaɓen famde ko communication jogui foof ko communication
kala ɗo mbawɗa rendinde événement mbawɗo wonde fof sa yeehi ha rendini programme ma ñamde yarde eko yadatene fof tinno yo jaran ittude simple 500 000 joƴƴina ɗum banggue pour presse a faami gadda radio ji gadda télévision ngaji wona pour jobdi hay goto wawa yobde radio Oumar Doro Coumé hay goto wawa wadde déplacé neɗɗo pour ar ƴettanam ɗum ɗo e ɗum ɗo kaldem yomma billahi leydi so neɗɗo ardema ɗum on pamodirta donc firti gueɗe kewɗe nani hen ko gendiyankagal comorta nder hen ɗum woni jaaha e dow inde maɗa an windere TV walla Diawogo TV gara mbaɗa ko poɗɗa wadde fof hen woɓɓe noon cikka mataw oɗo ko waɗata koko intérêt mum wona intérêt makko ko intérêt ma an baɗanteɗo ko intérêt ma woni hen suuɗi dokka jomum million so tawi ɗum filmaka tan yaade menali baali gasi ala buttorgal ala ɗum ɗo donc eɗen mbasi yo yimɓe men bandiraɓe men fulɓe yoɓe tinno yoɓe teddin communication sa woni ceernajo mawɗo tinno ƴeew équipe communication takkoɗa e ma sa dokken hen yeeru Daka Madina Gounass en jii duuɓi nanɗo ɓenni Daka o holno wanoto banggue communication mais en jii ko wattindi ko e saaha Alaji Abou Ndiaye ayi neɗɗo sen haala woto fefini yo haala haalama e saaha Alaji Abou Ndiaye en jii tellement no jokkodiri e jayniyankoɓe Daka rawande hono makko e communication wonta woto vraiment ɗum kala mo wona haaside so jaaɓi haalde gonga haalde Allah en andi hono makko e jayniyankoɓe eɗen mooli Allah e nela ɗum te on saaha Daka o ɗo yettiɗo e banggue communication to visibilité mo heeɓi o eɗen mooli Allah e nela ɗum donc firti ko kala ko neɗɗo ene waɗa so ceerno yo ƴeew équipe communication takki ɗon so tawi ko lamɗo yo ƴeew équipe communication takka ɗon so tawi ko dayiri jogui ɗon ƴeewe kettono won e banggue communication woto famɗini haydara ala ko famɗi ɗuɗo foof ene vraiment ala ko famɗi donc jayniyankoɓeɓe kadi no gonirɗo à tout moment no goniɗo sababude moɗon surtout noon wonɓe radio ji communautaire ɗi walla joguiɓe site uji ɗi ganduɗa ko YouTube goni kala nde ɓe noddaɓe garat donc puntodiron e mabɓe maslodiron e mabɓe ɓe jañña gueɗe ɗe tawa hankkadi caɗele godata kala nde jiɗɗa yeɓoyde wuuro ma walla andode wuuro ma duttuɗa hen kono hande ene hawni seeɗa won aroɓe toon ene mbaɗane won teddule ene mbaɗane won gueɗe dokke won jonɗeli ene mbaɗane won gueɗe ko média o waɗata ko jomum en mbatta ala média kam ala ko foti média o waɗata ko jomum en mbatta ɗen nafa banggue gollal waɗi c'est normal média o ittane gueɗel mum ha timmi way ɗum c'est normal ɗum waɗi joni noon wayno bandiraɓe ɗum waɗi mbaynortomi bandiraɓe ko yettude ka Hamadou Ousmane Sow Hamadou Ousmane Sow yettamo no fewi jaatiga mum e fama mum e makko jaatiga ma ala an sen gari huɗala min wonata jaatiga ma jaaɓi non kanko wonta jaatiga min wonata jaatiga ma mi jaaɓi e compréhension mo jogui ko wiyete fama muya mo jogui e banggue jayniyankagal par ce que min guila rawani mi heɓani yaade Daka o mais hikka inchallah ma en jaa windere TV ma ara e woɓɓe kadi so Allah jaaɓi ma mbawa arde tawtorede Daka o donc kanko o faami communication ko hunde moƴƴere ɗum woni sababu eɗen jettamo no fewi kanko e dendagal ɓesgu Houdallahi foof gorko e debbo suka e mawɗo ha tengti noon e seremɓe ɓe kame almudagal jawɓe eɗen mbiyaɓe yoɓe tinno kam foof yoɓe gar ɓe nangga e Daka o ko Daka men enen fof ndendi ɗum kono eɗen jetta kadi ɓesgu ceerno men ceerno Amadou Tidiane hono ceerno Mamadou Dialal eɗen jetta kadi musidɗo men Sadou Baylo Sy eɗen calminamo eɗen calmina dendagal équipe o foof Allah jarama on jarama bandiraɓe so waɗi perguitte min ñaguima hen yaafuya ha sahaji paaɗi inchallah Oumar Doro Coumé bandiraɓe no Ama Diallo wirni so waɗi gantiɗe e golle he min ñaguima yaafuya so longguere mawde wari nokkuɗe wona ɗum jomum yilno hen rendez-vous men ko le 30 le 31 le 1er et le 2 toon e Houdallahi gam tawtorede oɗo Daka pattam lamo yo yimɓe gar malnorede yo yimɓeɓe gar haalte tan ko Allah wi nelaɗo Allah wi yimɓe ene ndewa Allah ene joño ene ƴeewa no ɓattori jomiraɗo subahanahu wa taala so waɗi gantiɗe yewtere nde min ñaguima yaafuye Allah jarama on jarama Thank you.